Aɗen tonton Betty, on heɓata clôture émission on, parce que sa on ara hewti ka nangi en. Mais avant en clôture émission, so tawi ɗon mari ko haala non famɓe mon ɓen ma wonɓe en e suivre ɗo page ɗo, ɗon waawi ɓe haalande ɗum, wattan non en ɗon a cappella seeɗa après clôture émission. Alhamdulillahi, ko mi yewtata fanɓe am ɓen, ko miɗo weltanii ɓe. Mi weltanike ɓe non yeru baraaji Laylatu. Ok. Min on ɗo mi ɓeydanii ɓe 10, miɗo torii ɓe kadi yo ɓe ɓeydanan min kadi. Parce que so a lintii piiji goo no ton, no lintirɗaa yiɓɓe, wa heɓiray non ayɓe kadi. Ouais. Kono non, mi anndinii ma, sukaaɓe ɓen Europe no weltana. Ok. Sukaaɓe Guinée en ɓen ɗo, wonɓe Lagine ɓen ɗo no weltana debbo e gorko. Wonɓe Europe ɓen hiɓe weltana gorko e debbo, parce que ɓe tambike fii am moƴƴa. Ok. Ɓe tambike fii am moƴƴa. Wona paykun no France ɗo no inne Amadou Para. Ah, on kadi buy no yiɗimmi, kono kan kadi mo yiɗi lan. Naam. Donc, Amlo, on non woni gollideteeɗo jooni. Mais woni noone gooto, neene gooto, donc, on ɗon mi wowlataa fii makko. Suka goɗɗo non New York no inne Damas. Naam. Didier Damas. On kadi ko paykun amen, ko mi huuwondiri. Ko paykun, kono ko men gore. Ko men gore, kono ko paykun. Donc, ɓen ɗon fow meɗen yaadude, meɗen huuwondirde. Ok. Donc, du monde entier, vraiment, mi weltanike fow, mo bee innde mum nden e yettoore mum nden. Mi weltanike dimo Panaf. Kala wonɗo ka nder Panaf ton, e fanjo Panaf on, Düsseldorf, Cologne, Allemagne fow, e Belgique fow, e France fow, Hollande fow, Espagne fow. Parce que mi anndinii ma ka Panaf ɗo, alaa ɓe, hay woɓɓe iwno Amérique ari fii Panaf o. Ok. Ça, c'est pour te dire. Ouais. Na non fii innugol Europe ɗon kan. Donc, buy kadi fewti la wi'i no tawa e fii an on ko addi ɓe. Ok. Anndi ɗum ko buy non. Ko buy non, oui. Vraiment, miɗo welti. Miɗo welti ko muyɗe Allah. Ko Allah waɗi ɗum. Si Allah waɗiri non, alaa ko mi waawi wi'ude sinaa mi toranoo ɓe Allah jam e kisiyee, mi weltanoo ɓe. Vraiment, miɗo weltani aduna on fow nani. Kala ɓay, kala ɓinangol ma e porto ɓen. Ɓe nanataa fow, kono ɓe tefi haa ɓe anndi ko honɗum wi'a. Donc, ɓe welti ka ɓe woniri ɗon. Anndi miɗo weltani fow. Ko non woni. Alhamdulillahi. Ok. To ɗo waawi waɗande a cappella après, mi clôture. Ah, ɗo gasi, alaa problème. Haray en inne fow, assalamu aleykum. Kori jikke bonata, woyyo jikke bonata, si jikke bonu hoolaare lannay. Emma muñal bonata. Kori jikke bonata, woyyo jikke bonata, si jikke bonu hoolaare lannay. Singa yo muñal bonata. Awa kono ngal muñal mi wondi ɗum. D'accord. Donc, haray mi weltanike jama on. Ok. Ɓay na soirée concert wonɗen ɗo. Hatte waɗo, weltanoɗen jama on fow, mo ɓe innde mum nden, yettoore mum nden. Naam. E an, journaliste jon, ko honno inteɗa ɗo? Mariam Baylo. Mariam Baylo, vraiment, vraiment, merci. D'accord. Albarka. Awa. A iwi kama, a ari kama, hannde hiɗen ka terrasse ka an ɗo. Naam. Oh, vraiment, miɗo weltani ma, parce que suudu na ɗatal. Ko non woni. A wakkilike haa hewti ɗo. Haray ko saɗi ma tooli, bisimilla ma ñande o e sondo. Naam. Ta haaɓu, ta ronku, ta sumo. Wallaahi. Haray ko e gooto, ko e gootum, ok? Ok, problème. Donc, haray an kadi mi halfiniima famɓe am ɓen. Na problème. Mi halfiniima jama on fuu. An kadi toujours mi ɓeydante, ya waɗu doy, waɗa needi, yaada e jama on, a yiyay golle, nafa golle ma ɗen, ok? Inchallah. Merci, allez. Awa, haray on weltanaama. Merci beaucoup, tonton Petit Yero. Et chers internautes, c'est ici prend fin cette émission, comme vous le constatez. Merci à tous de l'avoir suivi et surtout, abonnez-vous sur Ma Guinée Aventure, abonnez-vous sur Mariam Baylo Baldé Officiel pour ne rien rater. Inch'Allah, si Dieu le veut bien, on se reprendra très bientôt avec un nouveau visage, avec un nouveau artiste ou avec un nouveau talent. Entre autres, ça se passe comme ça sur Ma Guinée Aventure. Merci, à très bientôt. Ouais.